Imamu Zahabi o mbahala e deftere makka wiiteende Al-Kaba'ir o wi waɗino debbo goto joom galle makka en sanki o mboppi sukaɓe ɗiɗi rewɓe. Debbo o ene luuno e galle e haɓoy o natti wawde luudi. Joom galle o yaltinimbo saaha ɓuuɓol cettugol o yalti galle o felliti yalta galle o yalta wuro ngo fof no didorno ngam andi yimɓe bonɓe haaloɓe haalde makko ko boni. O yehi wuro wongo o ari e jama goto o naati ɗon kanke suhaaɓe makko o wi suhaaɓe faade kam ɗo mi yaha mi ƴeewa ko ñamɗen mi ƴeewa gandanɗa hoorema to gonɗen. O hawri e nayeji goto ndekete yo on ɗon nayeji ko kañum woni ceerno wuro ngo. O wi min de kam cohlunoɗo ko ñammi kadi mboɗo jogui suhaaɓe alyatimeɓe. Gorko on ɗon wi andittan an ko kalta ko andittan beel ka puntowo walla a funtanim. Hol dalil ma e wiide aɗa jogui suhaaɓe alyatimeɓe, hol dalil ma e wiide gandanɗa ma ala ko ñamɗa. On gandanɗa hoorema accimbo o yehi banggue goɗɗo o yehi ha ɓoyseɗo o hawre nayejo goto on ko chrétien bi mana ko Isa yanke. O woytini ɗum alhaali makka e caɗele makko foof. On bismimta galle mum bismi suhaaɓe makka waɗimbo présenté joom suudu mum ɓen dokkiɓe tekki dokkiɓe eɓe ñaami ha eɓe kaari leldiɓe e nokku labɗo ɗarɗo ɓen gandanɗa hoorema guittiniɓe dendagal sunoji mabɓe. Gorko ceernaji o to o leeli ha jamma tan o hoyɗi koydol kulɓinigol o hoyɗi gandanɗa hoorema yowmal qiyamati darga ene dari yaha ɓoy seeɗa o yi bâtiment goto joɗɗo en mahira kanŋeji ɓurɗi yodde ha ɓoy seeɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñinimbo o ya rasulallahi ehema nelaɗo oɗo bâtiment joɗɗo kam holmbo jeeyi ɗum. Nelaɗo wimbo jeeyi oɗo bâtiment joɗɗo ko julɗo taw ko kulɗo Allah julɗo mo gandanɗa hoorema ko baɗirowo saabi Allah. O ya rasulallahi min komi julɗo komi kulɗo Allah komi baɗirowo saabi Allah. Nelaɗo heɓɓiti wimbo an kam hol dalil ma e wiide an ka julɗo ka kulɗo Allah an oto debbo no arnode e ma an de ka namdi ɗum hol dalil makko e wiide ne omo jogui suhaaɓe alyatimeɓe ɓe wacci hol dalil makko gandanɗa hoorema e wiide o ala ko ñaami. haɓa seɗa wajo fin noon e nimsi yehi woni e yiilade debbo o haw ari e galle chrétien o ehima musidɗo min de mbiɗi tottum ɗiɗo kanŋeji ƴetta totta ɗum debbo o jiɗmi ko totta kam debbo o mi wonde makka mbimana mi toppitomo. On wi wallahi mi tottatamo oɗo debbo kay mi tottatamo mukko o ko jiimi ko e makko e moƴƴereji e barkeji kanko kay guila o naati gallam wallahi ko jaam tan min dañi dendagal fasnaji moƴƴereji fof naati gallam. Te minen ni hanki jamma mina joom suudam e sukaɓam min ɗanaki so wona minen foof min tuubi e yees debbo o. Te ay ko jiiɗa ko mi yi ɗum ay galle mo kollaɗa o wallahi mi yi on galle kay ko min ɓurma hen handude. hanki mi yi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari e yam e koyɗol en wiyam bel debbo o nen galle ma mbim aha kay ya rasulallahi debbo o nen gallam. Nelaɗo sallah ah sallam wi kam galle oɗo ko galle ma. Nelaɗo sallah ah sallam caggal ɗum o haali ɗiɗo hadisaji o wi kala neɗɗo ballowo musidɗo muɗum saaha haaju ma Allah wallum kankane e haaju makko ma Allah darnoɓe e haajuji makko. Kala neɗɗo guittunowo musidɗo muɗum anende taw ko sunoji e susunoji e tampareji e caɗele ma Allah ƴettanɓe kankane caɗele ñen yowmal qiyamata. Kala neɗɗo cuurowo musidɗo muɗum saaha nde yiɗo suurede ma Allah gandanɗa hoorema suurmbo ñen yowmal qiyamata. Allah waɗi waaji on ɗon noon ceernajo on ɗon julɗo o nimsi no feewi o yimmin kay boom hanino taw gandanɗa hoorema debbo ndo arde e yam taw gandanɗa hoorema kam mbaɗanɗomo tan mbeɗa waɗiri saabi Allah mi ƴewani taw ko puntowomi walla o funtanimi min ni hay so tawi ko puntanno ɗum ni Allah tabaraka wa taala en andi holko woni fandaram ko Allah mbaɗirimi so funti kam ko hoore makko tan waɗi ɗum tagui gandanɗa hoorema waaji o nimsi no feewi o wi wallahi min de mi perti jogdi mawdi nde punnomi hebde to Allah. O nimsi no feewi way ga gandanɗa hoorema chrétien o kankani o maldira sababu gandanɗa hoorema debbo o wallude debbo o rokka galeyal taw ko manggal toon gandanɗa hoorema ta aljanna. Ɗum tagui gandanɗa hoorema neɗɗo sen wat tan ya waɗi